tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to nammarila wuro bayla wuro arɗo bokke numa hayre mbara seno busoɓe sare suki fere feñe ngabo sara ko on waktu yoni ha to jatiya kame kunta on waktu yoni ha to jatiya kame kunta kañi ene jiya e gardede kabruji mena to leydi sénégal hoore joliɗi ndi holliti lawol lana jordi thies mbour faade toon to fatick gam gardinde ndema sina saluma toon to leydi mauritanie gollorgal australienne toon to falde trésamour jiiti toon aluminium jonɗo no feewi e kene fota wonde 65 million toon to leydi mali to bowallade diwoje ngala c'est vrai toonne kadi ko obiji ɗiɗi pella toon kikiɗe hanki o waɗani maɓe waɗani gañiɓe kono andaka ha oɗo saaha mo gonen hola felluɓe ɗiɗon obiji toon to leydi gambi adama baro waɗi jillu mum to pomo forefeñe ma en ketto hen musidɗo meɗen kodde nene abouba caggal seppoji bannoɗi guine konakiri hewɓe jaggama hen ɓe kolliti ñalawma janggo ma mbat seppoji mabɓe e nder leydi ndi kala to leydi Côte d'Ivoire e nder leydi ndi dajiɓe jiiti toon taw kadi ko guesa huuɗo ɗayno koko kabruji men jolam jaɓeri ko haali abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslare nogas e joyi morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeetate kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal horejo leydi ndi Macky Sall jayde RTS kame jayde Seneweba ɓe kolliti warande horejo leydi ndi holliti taw kadi ma wat lawol lanan jordi iwde toon to Thiès fade toon to Mbour yaade ha toon to Fatiga ngol lawol noon ko gam hirjinde e ɓamtude ndema toon to Sine Saloum caggal noon teskede falde Sine Saloum ko falde remore no fewi caggal kay so tawi waɗama lawol lanan jordi kala ko rema toon ma waw yettoyade to lamorgo ngo e newuya ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ñawore khalifa sall ñalawma hande o ñawowo biteɗo demba kanji toon to sénégal toon to dakar ko wona ɗum ko hujjikintoɓe khalifa sall tuma kay nde ɓe kolliri wonande suudu ñawore nde sédiyawo hollitino wonande ɗo henna biteɗo khalifa sall yo accite yaaha bolol muɗum ko wona ɗum ko kadi laamu leydi sénégal yo tottumo kena boye 35 million taw kadi koye koppareje franc CFA ko wona ɗum ko noon kamɓe hujjikintoɓe khalifa sall ñalawma hande o ɓe jalti suudu ñawore ndo ɓe kolliti ɓe jalti ha laaɓi gam hollirde mette mabɓe faade ñawore khalifa sall e nder leydi sénégal ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kalino gase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ma wan mbaynigo muɗum biteɗo général Maysa Niang général Maysa Niang noon ko kam tigui woni kalfinaɗo ko fate dadiɓe hinde gendarme ngal potital noon ngal waɗata ko 9h subaka ñande aljuma nde ma tawtoɗo noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankagal biteɗo Augustin Tine hollitama noon hawɗo saaha mo gonɗen kanko général Maysa Niang taw kadi ko gardiɗo dadiɓe hinde gendarme jogorɗo yaade foftere mum ñande nogas e jeeɗiɗi haɗa ɗo gonɗen dañaka taw lomtotoɗomo caggal noon e nder ɗeɗo hen balɗe o waɗi no jillu makko toon to Fouta ha toon to Agnama kanko tigui udditoyno toon taw kadi ko galle dadiɓe hinde gendarme toon to Agnama beele kadi Fouta eko taari ɗum kala ne jogo nden kay kisala timmoka ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale bowal ma en kaale stade taw kadi koye Paul Sédar Senghor stade mo le Paul Sédar Senghor uddama ha laaɓi taw kadi uddi ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo coftala ɓalli biteɗo Matar Ba ko on tigui uddi ɗum saabi noon uddugol ngal ɗon bowal ko tesketeɗo saaha mo gonɗen huuɗo wiyete ko gazo koko maayi ha laaɓi bowal ngal ko ceene ɓoole oɗo saaha noon maɓe tappu ɗum ɓe pewnita ha fewɗo e lewru octobre fandu so gueno haji ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kalaɗo hen suka janggowo toon to Saint Louis woni nder gueji janima o janggan noon koye duɗal biyetegal lycée Sar de Gaulle kanko noon wiyete ko Saydou Gueye e hollirama noon wo dañi diplôme makko taw kadi ko ya dawala gadi ngala
kanko non hollitama wonande kay kala nde école wa arti galle makko ko ɗon tigi o heewi yaade koye boli omo lawƴa otoji omo yoɓe o daña kadi ko yaari école oɗo saaha noon ne holliren wonande kay gollade janggude tardinta haydara neɗɗo noon ene foti ɗaɓɓude gurdamum wadda hen jangde so tawi gayni tawa kam humpitima yoga e gurdama aduna kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Guédiawaye toonne kadi gorko mo jeeya koye leydi Sénégal kam tigui wiya toon teeɓa toon to leegal Haslema tonto Haslem Paris tonto Haslem Paris taw kadi koye Guédiawaye ko toon tigi o fawa jungo caggal on tumede wonande kala samu ye tebboli taw kadi hay goto yiyata ɗo warata ɗiɗon tebboli caggal nde sukaɓe hewɓe teski ɗum ko ɗon tigi ɓe jokkodiri dadiɓe tuma nde ɓe jiimo omo wakki sak onon ne waɗi tew ha heewi ko nden tigi dadiɓe payma ko jungo caggal nde waɗa luskoji tawa tigi o yeyata ko tew dewaɗi e kala sa o hirsa ɗuma omo yeeya dew dewaɗi yoga noon oɗo saaha mo goɗen yoga yimɓe kam hollitama ñaami dumuna jonɗo no fewi tew dewaɗi e legal bitegal Guédiawaye ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen oɗo hen suka gorko wiyete ko Alassane Ba o jeeha ko namarel kono ɓe jooɗi ko toon to Ziguinchor wonno ko toon to Kongo Ponnoir ko toon tigi fittanuma ko yoɓa jamma hecciyanke o ko seeɓe jane makko ɓe nangi kolɓe kole hunuko ɓe poti ko ɗeɗudemo hawrute joomi ko caggal ɓe guitti koɓe guittanno kala ɓe jeehi caggal noon ñalawma hanke o ɓandu makko itta ɗon nawa to juma gonka toon o loota noon yoga maɓe mbino yo wiri toon hen kay kolliti wonande oɗo saaha mo gonen eɓe gudditi hen loskoji jaƴƴi no feewi consul général tawtorama ɗum oɗo saaha laamu leydi Sénégal holliti ene ɗaɓɓiri laamu leydi Congo yo loskoji lugge mbaɗe hen ha ande holko saabi wargo makko noon hollitama yoga jiyande ene niɓɓiɗi ha ɓurti caggal nde dadiɓe kolliti wonande gardiɗo dadiɓe e ngal ɗon leggal holliti tini wargo makko guila jamma tene kadi ɓe kolliti yoga bandiji ɓe mbarino hen bandi goto caggal bandinoɓe ronnoɓe bagasoji ene tuma ko ɓen tigui ponno yande mabɓe kono haɗo gonɗen on bandi bagage mo jiguino yiyaka tene kadi ɓandu mum suwa taw yiitede oɗo saaha noon loskoji ene jokki hen eɗen nelda duwaw ɓesgoji makko kala kame jinna makko e dendagal nammarila naɓe kala deggeno yurmotomo yafoma nannamo aljanna ɓeydan nden ka e kisal e ɓiɓɓe ɗanniɓe kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Italie toon ne kadi ko sukaɓe worɓe ɗiɗi mbiya toon teeɓa e goto yarata koye duuɓi capanɗe tati e goho goɗɗo yarata koye duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi caggal nde dadiɓe wonande kaya Italie tuumi ɓe jeeyata ko huuɗo bonko ko noon ɗoɓe pottita e nder pharmacie goto e sara pharmacie goɗo ɓe kewno fottidde ko ɗon tigui dadiɓe mbaɗi toon ko wiyete caméra cassé caggal on ɓe gaari aɓe jeeya huuɗo mabɓe ko ɗon tigui kamɓe kala ɓe mbiya teeb goto mabɓe tawama ken wona 30 grammes taw kadi ko hasis woni huuɗo ko goɗɗo tawa mum kene fota wonde karwon an jeeta toon taw kadi ko lakasuji ɗiɓe jeeyanno toon to leydi Italie woni tan haalisa joni ɗum noon firti tan koye niɓɓuru joni sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde wiyete al akhbar ɓe kolliri wonande finoɓe e wuuro witego Ahmed Taliba taw kane tawe nder falde asab waɗɗani put no feewi e nokku biteɗo Hassin Tina toon noon oɗo saaha mo gonɗen hollitama toɓo manggo jippima toon ñalawma hanki o ha fusi toon baras goto mawɗo no feewi taw kadi ko baras ndema on baras pusɗo noon oɗo saaha mo gonɗen kamɓe finoɓe toon ɓe aɓe berti juuɗe mabɓe faade e laamu leydi Mauritanie nde wallitaɓe beele baras o wawa fewnede caggal ɓe kolliti rowane baras o fusino ɗon laamu ngu leeli fewnu ɗum ha ganduɗa waɗi jawdi kewdi mandi toon caggal nde yooro ari oɗo saaha noon yidde mabɓe ko laamu ngu ko ɓuuri yawte yaccade yo fewnan ɓe oɗon a baras beele ɓe mbawa dañde gurdam mabɓe ha timma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiyetene Houriya ɓe kolliti e Houriya Média holliti wonande dadiɓe leydi Mauritanie pawi juuɗe mumen e fedde bandiji e legal bitegal teyyereta toon tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe fedde bandiji taw kandi en fedde ardi ɗum ko debbo jarowo duuɓi capanɗe nayyi pawɗi ko on tigui ardi ngal ɗon a catal bandiji caggal on finoɓe legal salka walla mbiyen caggal finoɓe legal bitegal caggal finoɓe e legal bitegal salka ela haya salka to noon ɓe kolliti yoga yimɓe hewɓe kay gaddi ko wayno planteji joƴƴini toon to dadiɓe ɓe tayyereta caggal on teskede wonande wuyɓe ne kewi toon
tene kadi galle mabbe nde fuya tawama ton kalanin ka tawama ton kalasin kof taw kadi ko fetel mo hinde dowrowe tawama ton kure jonde no fewi ko be kay wujirde e kala saha ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale gardiɗo seni holliti wonande biteɗo Mohammeda Val wolde Bilala o waɗi erango faade landaji lundo kala kamɓe kala nde ɓe dentata ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbawa gollade cetal bitengala sini beele sumgoji ɗiɗo hen payaɗe leydi Mauritanie ene mbawa rewde lawola kanko no waɗi batuji ɗiɗi hakkude makko e ɓeɗo hen cate lundiɗe beele kamɓe kala ɓe mbawa yewtidde yoga e toɓɓe ko fate banggue dawrugol e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum kono ngal ɗon cetal holliti wonande ɗo e nogas e jeegom nduɗo hen lewru woni ñalawma janggo logo kala joguiɗo London e jogui inde mum yo addu kayito mum joƴƴina toon toon to cetal taw kadi ko bitengal seni ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen jaydi witene Mauritanie ɓe kolliti wonande toon to Trisamora yitama toon taw kadi yiiti ɗum ko golorgal australien Australie ko ɓen tigui jiiti toon ko wiyete Arñoma ko ɗum tigi woni ko yiita toon e nder falde Trisamora taw kadi ko armion kewɗo no fewi kene fotode capanɗe jeegom e joyya million taw kadi ko million pawon ko ɗum tigi woni ko yiita toon oɗo saaha noon ɓe kolliti wonande kay chef de walla tan mbiyen directeur cabine wali mo trésir holliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe jokkodiri e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue taridi gam ɓe kirjina ɓesguji wonɓe toon ɓe kala ɓe gandin ɗumen ɗeɗon golle so tawi puɗɗima ko kamɓe tigui naftorto ko wona ɗum ko kadi ma ustu ko wiyete chômage ko wona ɗum ko kadi ma addu nden ko kame kisala bonanta hay goto e nder kotki muɗum e nder leydi Mauritanie sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to bowallaɗe diwoje ngala sévaré ñalawma hanki kikiɗe piyanɗe ɗiɗi taw kadi ko obiji ɗiɗi pellama taw kadi ko pellugol goɗɗugol no fewi yani e bowallaɗe diwoje ngala sévaré waɗani mayɗo waɗani gañiɓe kono haɗo ɗo gonɗen hay goto suwato saktude kam tigui waɗi ɗum e pelle tumaɗe oɗo saaha noon hollitama wonande e nder falde sévaré ne heewi janguji ha ɓurti caggal teskede wonande pelle bandiji ene kewi toon tene kadi G5 Sahel ene tawi toon kono ha oɗo saaha mo gonɗen ala taw ko gasi e nder falde sévaré joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kala ministre mo loni ɓe kolliti ñalawma hanki o toon to Ansogo cuuɗi dumbirɗi Ansogo ɓe kolliti cuuɗi ɗi garɗani ngala dusuji tene kadi cuuɗi ko niɓɓi no fewi ko cuuɗi tokosi tene ne tunwi ɓe guiti kene fota wonde nogas e jeenayyi million koppareje franc CFA gam wallide ardiɓe ɗiɗon cuuɗi gonɗi toon to gawo biteɗo Oumar Ba gam rendude junggo makko beele taw kadi ko cuuɗi dumbirɗi tawite toon to Ansogo mbawa fewnede beele ɓen dumbaɓe mbawa wonde e mbadi pewal kame kisala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale placement ko catal wiite noon tambiɗo ko fate banggue cellal ɓalli kame syndicat ji men si demen taw mbiyenɗana e simmema taw kadi ɓe jooɗi ko ñalawma hanki o e nokku biteɗo CSTM ko toon tigui ɓe jooɗi ɓe kolliti ñande nogas e jeegom woni ñalawma janggo koɓe natanoɓe hofgo juuɗe e nder leydi ndi kala kamɓe safroɓe kamɓe syndicat ji mabɓe caggal hollirde wonande kala saaha ɓe nata hofgo juuɗe tene kadi laamugu kala ko huni hewani sinude ko huni ko kamɓe oɗo saaha mo gonɗen maɓe natan hofgo juuɗe balɗe 15 e nder leydi Mali kala joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali Soumaïla Cissé ko goto e ƴamoɓe le follamu toon to galle Kouliba mo Bamako kanko noon o jooɗima jonde makko toon to Bowal walla mbiyen toon to hôtel de l'amitié ko to ndi o hoccudire jaydiyankoɓe gam hollide oɗo saaha mo gonen laamu ngu Bamako aɓe tumi ɗum guyka ko fate banggue fichier électoral kene fota wonde million e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi go ujunere temedere e sappo e nayyi ko ɗum tigui woni koɓe tuumi laamu ngu oɗo saaha mo gonɗen ko wona ɗum ko noon cetala sini taw kadi ko toɗɗa ngala e gardugol Amadou Ba gila tan nogas e nayyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi oɗo saaha mo gonɗen ngal cetal koko daari waɗani wayloji kamɓene hanki ɓe cakti konngudi mabɓe oɗo saaha yidde mabɓe ko sumgoji ɗi kala yo ndew lawol e nder leydi Mali kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Keñeba toonne kadi ko bandiji nayyi gari e motoje ɓe jani gorko jeeyowo kanŋe biteɗo Boubacara
biteɗo Boubacara Doumbouya nden ɓe ngari noon ɓe jaltini fetilaji makko paye ɓe jaltini fetilaji mabɓe ɓe pawi e makko nden tigui ɓe nayimo ha to suudu makko to ɓe koliri kala ko jogui addu haalaɓe guila e haalisaji ha e kanŋeji kala ɓe kefti ha laaɓi nde ɓe jalti ɓe mbaɗɗe mottoje mabɓe ko ɗon tigui ɓe gayni piyande tati dow e kala dewɗo e mabɓe koɓe derguitoɓe ɗum haɗa ɗo gonɗen suwa taw yiteɗe e caggal noon dadi ɓe gaari toon oɗo saaha ne goni e luskoji e fodɓe wadde ngal ɗo hen baɗal toon to Keñeba sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie toon to leydi Gambie pom Ferfeñe e gonɗo e mahede oɗo saaha mo gonɗen jillo Adama Barrow toon ma en ketto hen musidɗo meɗen koddanene Abouba Seydi Sarr ko noon tigi mbiyen tan oɗo pom mo ganduɗa ko maheteneɗo toon to wiyete Farafeñe pom mbiteɗo Yeli Tenda Bawa Tenda ene wayno tan de ko lelata mo waw parde no hanirta ni hennete ɗum tan ene waɗi caggal mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi waɗi toon jillu gam tan yaade ƴeewoya golle ɗe holto ɗe tolni ene wayno noon wiyama juutendi pomo tolnima kene tolno kilométre pawɗo piccal 6 ene wayno noon ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe golle ɗe ɓe kolliri tan de hitande ujunaji 219 woni janvier on pom mo waw parde no hanirta ni ennete hollirama tan de ɗum ɗon so tawi tan gasi ma wonan leydi Gambie faggudu no hanirta ni ma uddi tan ɗum lawol kadi e leyɗele ɗe ganduɗa ene cati ɗum ma uddi lawol kadi ko wiyete ko Dakar Lagos gam tan ya garta wawa newade no hanirta ni ma wonan kadi beelama mawɗo ɓen ɓe ganduɗa ko dognoɓe werlaji wonirɓe to leydi Sénégal taw kadi ene keɓanno caɗele mawɗe gam rewde on feeri no hanirta ni enete gam nattude ɗo e leydi Gambie e hollirama noon golloɓe toon ɓe sa ƴetti temedere kala capanɗe joyo e jeeɗiɗi ko ɓiɓɓe leydi Gambie hen noon 13 jeeya koye leyɗele ECOWAS hen 29 wona e leyɗele ECOWAS jeeya kono jeeya koye leyɗele goɗɗe kono kay ko joguiɓe gandal ko fate tan maago oɗon pom ene tawtora noon kadi e ngun jillu laamin en diɓa ko jaɓorgal kalfinagal ndema ɗo ennete e nder leydi ndi wadde tan mbiyen pomo Seydi Sarr maw par hitande ujunnaje 219 koddanen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekun koddanene Abouba sen gewi toon to leydi Gambie Capital FM paɗen ko toon to Guinée Conakry caggal seppoji bannoɗi ñande nogas e tati woni altina ɓennuɗo hen dadi ɓe guddino e booli kewɗiɗi dadi booli kewɗiɗi seppoɓe ponno rewde caggal noon seppoɓe mbaɗama teɓ yoga e mabɓe jaggama caggal nde hollira wonande kay seppo mabɓe ngo wona seppo yamiroga caggal nde gouverneur Conakry holliti oɗo saaha mo gonɗen hay goto ɓe jiiɗa seppa hanki noon ɓe mbaɗi battu mabɓe ɓe kolliti ñalawma janggo ñande nogas e jeegom kamɓe kala koɓe yaltoɓe booli wela laamu metta ɗum wela gouverneur metta koɓe jippotoɓe booli gam juɓɓidde seppoji mabɓe e caggal hollirede wonande ha oɗo saaha mo gonɗen ndelam kuɓam koko ɓeydi e nder leydi ndi kala kamɓene ɓe jaɓata laamu ngu ene jagga tigui doole mum kala ene fawa e ɓesguji leydi ndi caggal laamu ngu ala ko wawi waɗande ɓesguji leydi ndi haydara joni sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire Yamoussoukro ene wonde Abidjan oɗo sahane teska ko gaz tigui manki toon to Yamoussoukro ha yetti toon to Abidjan kono haɗo ɗo gonɗen haalaka taw holko saabi gaz o manki ma en garto so en keeɓi ko ɓuuri hen labde toon to Côte d'Ivoire ha joni nokku biteɗo e Binkuma tonne kadi ko guesa yiita toon kene fotode 30 plante e ɗum tigui tawa toon taw kadi ko huuɗo bon koko on noon jeyɗo baɗon guesa o jaggama dadi ɓe jeehi ha toon bonni guesa ba e bonande mawde ko nden tigui ɓe naate wuuro ngo wuuro wiyetego Vadilo wuuro wiyetego Vadule ko toon tigui ɓe naati ɓe puyi wuuro ngo ɓe puyi kadi galle e jeyɗo baɗon guesa ɓe tawi toon ken wona temedde 4 e taw kadi ko korwon morlo kon ko fate huuɗo bon koko oɗo saaha noon o wiyama teɓ omo tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire sen giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso Roch Marc Christian Kaboré ko hoorejo leydi ndi hanki wo joɗodima e général gardiɗo koninkoɓe ɓe Barkhane taweteɓe toon to leydi Mali biteɗo Birno Omar de général goɗɗo biteɗo Fédéric ko on tigui jogori lomtademo e kanko noon wo joɗodima e hoorejo leydi Burkina Faso gam ɓe mbadda toɓɓe ko fate banggue G5 Sahel ko fati kadi e banggue koniyankoɓe Barkhane e kala saaha wonɓe weeyoji hakkude leydi Mali kam e Burkina Faso
ko wana ɗum kono wo holliti wonande général kesso garɗo ma jokku golle mum no hannirtini hakkunde leyɗele ɗiɗi kam e G5 Sahel kala sen wi ton to Burkina Faso paɗen ko ton to Nigéria ñalawma hanki o kene fotonde yimɓe sappo taw kadi ko sarɗiyankoɓe sur sarɗeji mawdu sur sarɗeji mawdu kam e sur sarɗeji tokosur kala witendu Sénat kam e witendu Assemblée nationale kene fotonde yimɓe sappo giwi e landa hoore joli ndi woni Mouhamed Buhari kamɓe kala ɓe tawtoyi lundi ɓe gam hollirdeɓe wonande oɗo hen bite Mouhamed Buhari oɗo saaha yidde mum ko ƴamtude dawal ɗimmal lefol laamu e nder leydi ndi caggal mawni ronkini tene kadi guiɗare lefol laamu caɗele ne kewi e nder leydi ndi kala caggal tan o e lebbi jeegom ɓe payti koye sumgoji woni tan lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi e nder hitande fande ɗo henande sen wi toon to Nigéria paɗen ko toon to Gabon gollotoɓe gollorgala bitegal asala énergie ne tawe toon to gamba noon ko il taweteɗo e nder leydi Gabon ko wuuro taw kadi ko wuuro pétrole no feewi e goltoɓe menen ɓe koliti wonande kamɓe kay société o woni tigui kayne woɗɗi wuuro gamba ene woɗɗi no feewi teni kamɓe kala toon ɓe mbaɗa taw kadi wadɓeɓe toon ɓe koliti kala nogas e jeetati ñalawma ɓe garata e nder wuuro ngo ko toon tigui ɓe gonata kamɓene ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi caggal gonka mabɓe toon ala hen ko timmi haydara so ɓe jahani toon to wuuro gamba ala koɓe mbawi dañde hay batte kamɓene guila ñande altinde ɓe bolokini lawol manggol giwol toon to Lassarwil walla mbiyen tan giwol toon to Cibanga faade toon to gamba hay goto ɓennata tene kadi ɓe kolliri ɓe giwata ɗon so wona kay ardiɓe ngal ɗon gollorgala e kollira e kala saaha pour yiyade toon to gamba gam sodoyde gueɗe mabɓe kala sen wi toon to Gabon paɗen ko toon to Rwanda hoorejo jagorɗe mo leydi Inde no wono wadde e kala saaha biteɗo narindara modi itti kene fota wonde temedde ɗiɗi taw kadi ko nagge walliti e wuuro wasgo no feewi e nder Rwanda taw kadi wuuro ngo wiyete ko wuuro ngo wiyete ko Ruwankwa ngon wuuro itti kene fota wonde temedde ɗiɗi nagge o walliti ngoɗon wuuro ɓe kolliti noon e guilay desini woni duuɓi jawtuɗi no feewi eɓe kewno wallide leydi Inde leydi Rwanda ko fate banggue dokke nayyi yoga e guure taw kadi ko basɗe nder leydi ndi toon to Égypte Abdel Fattah al-Sisi kam tigui laami leydi ndi waɗi jilmum ñalawma hanke e nokku biteɗo Kafr e nokku bite Kafr el Cheikh Ben Soufiya toon tigui waɗi jillu makko uddidemo toon nokkuji tati taw kadi koko fate banggue kuɓɓama leydi ndi kala caggal teskede guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi walla hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi ko wiyete kuppiraji courant ne kewi e nder leydi ndi kala ɗum no yaltini kene fota wonde million ngaji jeegom milliard uji jeegom taw koye koppereji euro gam ƴellidde kuɓɓam e nder leydi ndi kala oɗo san hollitama ko waɗa hen ko kala kene fota wonde sappo e nayyi ujunere e temedde nayyi mégawatt oɗo san hollitama wonande leydi ndi ma ronku ko wona kuɓɓam e nder leydi ndi kala oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji mena jolam jaberi sawtu wala Ghali Abouba to Syria Pakistan Corée kono ne kadi hatton to Mexico Iran kame France Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie pudorɗen to leydi Syrie noon mbiyen alarba hande o ko wat boniyankoɓe ɓe hinde état islamique ko kañum ɓe tigui mbaɗi jangu mabɓe noon taw koɓe hinde waɗi ari wattogo ni kamikase ɓe joguima ko famde foof pittali capanɗe nayyo neɗɗo ɗum noon waɗi tigui koto banggue worgo leydi ndi ko ɓeɗo yimɓe taw ko jeeyaɓe ndeɗo fedde wittede état islamique ko kamɓe jeeyti jangu ngu koto leydi Pakistan paɗen to leydi Pakistan noon mbiyane subaka hande o ɓe leydi Pakistan dawri tigui ko sumgoji tawa kadi ko sumgoji mawɗi no fewi ɗaftindiral ngal noon ene waɗa tigui hakkude oɗo biyeteɗo Irman Khan noon ko kañum woni mawɗo kaɗo landa wiyete ko mouvement pour la justice o ɗaftindirta noon ko biyeteɗo Shahbaz Sharif noon ko miñum Nawaz Sharif gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Pakistan ñalawma hande o noon ko hande tigui ɗaftodiral ngal waɗata hakkude mabɓe mbiyan noon gila ruma jarribo
o fuɗɗi faade saaha joni e kala saaha pelle ceɓɓitiɗe taw kadi koɓe hinde wari watto en ene keewi wadde jannguji e nder leydi he e subaka hannde on ɓe ɗaccani wotoɓe ɓe goto saabu koye nder ngoɗo wuuro witego Ketta e yesso bureau de vote ɓe mbaɗi hen janngu mabɓe no musnu no fewi taw kadi ko ɓeɗo witeɓe état islamique taw komo hinde wari watto ko famde foof capanɗe nayyo ko famde foof capanɗe nayyo neɗɗo wasi hen fittandu muɗum koto leydi Grèce paɗen to leydi Grèce noon mbiyana ko cumu musnu woni toon e ƴewɗo saaha foof e cumu ngu noon wonno koto de nder nokkuji ɗiɗi e nder oɗo diwan biteɗo Athènes e to funnague e leydi ndi ko famde foof capanɗe jeeɗiɗo e nayyo neɗɗo wasi hen fittade mum fodde temedere e capanɗe jeegom neɗɗo kadi barmi e cumu ngu noon ɓeydi kadi semmin ɗum ko yewɗo saaha kineli kewɗi dole kino teske tigui e nder leydi Grèce guila talata hanki o noon tawa laamu leydi Grèce ɓe kollori tigui e oɗo saaha cumu ngu gasi ha laaɓi ɓe limi maɓe mabɓe e oɗo saaha noon ɓe guila ñalawma hanki o ko dey national tawa kadi ko balle tati woni balle tati sunare e nder jokli leydi he kala koto wuli leydi witedi Laos paɗen Laos noon ko leydi tawateni e nder Asie taw kadi leydi ndi tawate ko hakkude Birmanie e Thaïlande mbiyen ko Tana Mousse o waɗi to Laos Tana o noon ko sur barrage mawɗo taw kadi ko barrage ndiyam ko kañum tigui gonnoɗo e mahede e nder on barrage noon ene moftuno fodde million ngaji kewɗi fodde milliard uji kewɗi mètre cube tawa ko ndiyam caggal noon ɓe barrage o dajjiti ñalawma hanki o ɓe barrage o dajjiti yani tigui mabɓi fodde guuro jeegom yimɓe hewɓe pittali mumen mbasi yasien pittali mumen yimɓe hewɓe e nder guuro jeegom wameji e wuraji nawi yimɓe hewɓe ha e oɗo saaha ko ronkuɓe yitede ko majjuɓe melo woni ko wiyete porté disparu so noon nima to leydi tomin toon koto leydi Mexique paɗen to leydi Mexique ɗo ene teska e oɗo saaha foof e nder ɗiɗo lebbi jeegom ndeɗo hitande 2018 e nder lebbi jeegom sappo e goho ujunere neɗɗo wasi fittede mum tawa kamɓe foof ɓe maayi koko wiyete trafic de drogue koto leydi Iran paɗen ene nder leydi Iran noon ene teska e oɗo saaha foof halis mabɓe tawa halis mabɓe biteɗo réal halis o noon ewɗo saaha ene ngakki tigui ngarɗu no fewi halis o noon perdi valeur mum fodde feccere e valeur mum tawa kadi ko yesso oɗo halis biteɗo dollar américain ɗum saabi noon ha e ñalawma hande o tawa kadi ko gardinoɗo boñ mabɓe biteɗo banque centrale ittama e golle mum ha laaɓi on noon kañum wonno gouverneur boñ o guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo tati guila 2013 guila kay oɗo biteɗo Hassan Rouhani ari e laamu kanko tigui ardino on boñ omo wiyeteno omo wiye value Allah Sharif o ittama ha laaɓi e ñalawma hande o noon lomtimo ko biteɗo Abdoullah Nasser Hemmati ko kañum tigui lomtimon koto leydi France cakkita ɗen mbiyane oɗo saaha fof fodde yontere hande e nder leydi France kala so jooɗiɗa wona guila e nder métro ji ha e nder bureau ji ha e nder baruji ala ko haalete so wona alhaali oɗo biteɗo Alexandre Bellala noon caggal nde vidéo holliri koy e ɗeɗo balɗe kanko Alexandre Bellala tawa kadi ko neɗɗo ɓattinoɗo oɗo biteɗo Emmanuel Macron ho radio leydi France kanko yimɓe joginoɓe sécurité mum e jeeya ene teska noon vidéo ne holliri kay omo jooɗe sagata gokko omo fiiɗum goɓɓe kelle cattude no fewi ɗum noon wanno ko guila ñande 1er mai e saaha seppoji wonno guila nden noon faade joni oɗo biteɗo Emmanuel Macron haydara ala ko haali hen so wona ñalawma hanki o e nder galle goto biteɗo la maison des Amériques latine tawteɗo e nder Paris kanko Emmanuel Macron o jooɗi e yimɓe hewɓe taw ko yimɓe landa makko ɓe LRM modem taw kadi mo wondi e yimɓe hewɓe taw ko yimɓe gouvernement makko woni lam makko e ñalawma hanki o noon ko ñalawma hanki tigui kanko Emmanuel Macron fuɗɗi haalde e kan haala tawa kadi o yamñaki hen no fewi kadi wona yesso jandiyankoɓe holliri tigui wonde oɗo biteɗo Benalla koko bettinimo ko jaam ko woni tigui seyno trahison ɗum tigui woni konngudi Emmanuel Macron. haali Abouba konngol meɗen a mbaynigo hande mbiɗen dewle meɗen tinnoɗen mbaɗen ko wiyete responsabilité haade men resnude neɗɗo ƴeewen so tawi on wawi jogade debbo Allah yamiri ko yo ñammine yo ñante yo toppite woto mbiyen tan kaari yonti yo resne taw haydara ala ko wawani joom suudu muɗuma ko ɗum woni ko addata caɗele e kala saaha ŋuttuɓe donka wawde famodirde janggen gollen keblonɗen gurdam men sen jibinine hen e moften ɓesguji men kame suddiɓe men kala joolama jaaberi ko haali Abouba to leydi Gambie kodde nene Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.